O eggani en kadi konngol ka arngol ka Imam Bukhari, ka Sahih Bukhari, konngol Qatada, ka o wi'i wondema, qultu li Ibn al-Musayyib, o wi'anno, rajulun bihi tibbun, ay gorko mo mbilew waɗa e muɗum, aw yu'khadhu an imra'atihi, ma himo joge gaye sonnaajo makko on, himo heede e makko. Ko ɗum woni, himo no waɗa e makko ko haɗata mo wawgol wondugol e makko e ndaɗɗudi. Si ɗum ɗo heɓike, ayuhallu anhu aw yunsharu, ɗum ko yo firte, itte e makko, kaa ko e ɗum mocce. Ɗo oɗo lanndal ngal, lanndal ngal ngal lanndoraa ɗo e noone ñawndiiguuji ɗin. Hallu shay ko firtugol huunde nden, itta nde ɓaawo nde waɗeede. Nusra ko moccugol. Nde tawnoo ñawndugol mbilewu ngun naa moccugol tun. No woodi ko moƴƴintee, lootee, e no woodi kadi ko moccetee. Oɗo o lanndi, o fensiti. Oɗo neɗɗo Ibnu Musayyib, o jaabi, o wi, "La ba'sa bihi, ella alaa e muɗum." Woni ko firtugol, woni ko moccugol. O wi, "Innama yuriduna bihi al-islah." Ko ɓe faandorno, ko ɓe faandori ɗum, woni ko firtugol ngol, woni ko moccugol ngol, ko moƴƴingol, ko ittugol ella. Ittugol nawnaare wonde e neɗɗanke e duŋayee Allah e yurmeende makko. O wi, "Fa amma ma yanfa'u," amma ko tawi kon ko huunde nafaynde, "falam yunha anhu," ɗum ɗon wonaali ko haɗaa. Wallifiiɗo on soggani en kadi konngol Al-Hasan Al-Basri, gooto e taalibaaɓe Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, ka o wi'i, "La yahullu sihra illa sahir." Firtataa mbilew si wonaa mbileejo. Sa ndaari ɗi konnguɗi ɗo, ɗi o fillani en ɗo, a yi'ay luutondiral e majji. Ka kene, ko feeñi kon e majji hiɗi luutondiri. No woodi konnguɗi wi'uɗi ella alaa e muɗum, no woodi konnguɗi wi'uɗi ko huunde bonde. Jooni non, haray ko honno ɗum ɗo hiɓɓondirta, wonta e laawol gootol, yarli ko gootol ngol selli, ñawndugol mbilewu ngun, noone mum on fow ko harmuɗum. Ka o ko ngola selli, hino dagii noone muɗum fow, ngol ɗa firtaama. Ka no ton e muɗum ko selli, dagii, sellinɓe ɓen dagini ɓen faandi ɗum ɗon. Hino ton ko harmi, haɗa, harminɓe ɗo ɓen, añuɓe ɗum ɗon ɓen, faandi ɗum ɗon. Haray ko ɗum ɗon woni ko woni e soggande ɗo e konngol Ibnul Qayyim rahimahullah. Ibnul Qayyim o ko gooto e karamokooɓe l'islam, e waɗanɓe l'islam ko yoni, taalibaajo Ibn Taymiya rahimahullah. Wallifiiɗo ko yeɗɗi, feññinɗo ko ɗuuɗi, ittuɗo jilɓayeeji ɗuuɗuɗi e jamaa on, ko yowndiri e ganndal l'islam. Wallifiiɗo on o wi'i, qala Ibnul Qayyim, Ibnul Qayyim wi'i, an-nusratu, e ñawndugol mbilew, hallu sihri anil mashur. O wi'i ɗum ko firtugol, itta mbilew ngun, bonna ɗum, anil mashuri, gaye mbilɗaa ɗon. Ko woni nusra, o wi'i ko ittugol mbilew e mbilɗaaɗo. Ko waɗaa e makko kon, waɗi ella e makko, woni ka ɓanndu, woni ka haqqille, woni ko e teral gootal e tere makko. O wi'i ko ittugol ɗum, firta ɗum, bonna ɗum, itta ɗum e makko. Wa hiya, ɗen golle non, naw'aani, ko noone ɗiɗi. Ñawndugol mbilew ngun ko noone ɗiɗi. Ahaduhuma, arano majji on ɗin nooneeji ɗiɗi, hallun, ko firtugol, ittira mbilew ngun bi sihrin mithlihi, mbilew sifa muɗum. Ittirgol mbilew ngun, mbilew goo kadi. O wi'i, wa huwa alladhi min amali shaytan. Ko ɗum ɗon woni ko jeyaa e golle shaytan. Kama ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka ɓe lanndaa ɗon fii nusra, ɓe maaki ɗum ko e golle shaytan jeyaa. Ibnul Qayyim wi'i ko ittirgol mbilew, mbilew goo kadi. O wi'i, wa alayhi yuhmalu qawlul Hasan. Ko e o noone ɗo naɓete konngol Hasan ngol, ka Al Hasan wi ɗon, "La yahullu sihra illa sahir." Kono ɗum Al Hasan faandi ko ittirɗo mbilewu ngu mbilewu goo kadi. Waawata waɗde mbilewu si wonaa mbileejo. Jooni noon a ittiri mbilewu ngu mbileyaagal goo, tindini wondema ko a mbileejo, ko ɗum Al Hasan faandi. Konngol makko ngol honno firorta laaɓa, ittirta mbilewu mbileyaagal goo si wonaa mbileejo. Ibnu Qayyim no jokki ɗo noon, o wi, "Fa yataqarrabu nashiru." O wi, ɗum honno wonirta? Ko nde ɓattorta ñawndoowo on, wal muntashiru, e ñawndeteeɗo on, ila shaytani, faade e shaytane on, bima yuhibbu, kon ko o yiɗi. Si woni ka mbileejo on yaha ñawndiigu, mbileejo on ko gollidoowo shaytan, jinnaaji shaytaneeji ɗin. Si wiyaama shaytan, na Ibliisa tun woni ko faandete. Nde on ɗon ara hara ko kanko faanda, kono ka mbilewu e golleeji bonɗi e findeeji muɗum ɗo, ko shaytan e gollideeɓe e muɗum ɓen, ɓiɓɓe muɗum e taaniraaɓe muɗum. Mbileeɓe ɓen, ɓe fof maɓɓe ɓe mari shaytaneeji ɗi ɓe gollidata, jinnaaji. Si woni ɗaɓɓoowo ñawndagol on ari, mbileejo on e jinnaaru mum ndun yewtay. Jinnaaru no wi'a, "Haray on waɗay huunde kaari." Yeeto mo, "On waɗay huunde kaari. On ƴettay gertogal boɗewal coy, on hirsanon mi ka daande caangol ɗa." Hirsa accita ɗon. Seytaan on waɗanaama sadaka, hirsanaama. Ɗum ɗon ko ɓattorgol mo ko o yiɗi. Seytaan on ko ɗum ɗon yiɗi waɗaneede. Ma o yeetooɓe goɗɗum goo ko ɓe waɗata. Tawata ɗo ko luutondirɗum e diina, sabu seytaan faandude muɗum ko yaltingol ma ka diina. O alaa objectif goo si wonaa ɗum ɗon. Kala ngal o rewnu ma, ko ɗum ɗon woni ko o faandi. Idan seytaan lanndo piiji ɗi waɗante, e si ɗum ɗon waɗaama, haray woni ɓattorgol kañum seytaan on nden huunde nde o yiɗi. Ko ɗum o wi, "Fa yataqarrabu", ɓattora, annashiru, ñawndoowo on, wal muntashiru, e ñawndeteeɗo on, ila shaytani, faade e seytaan on, bima yuhibbu, ko kañum seytaan on yiɗi kon. Fa yubtilu amalahu, kanko seytaan on, o bonna non, o firta golle makko ɗen, anil mashuri, gaye mbilɗaaɗo on. Ɗo no won hara ko ɗum seytaan on ɗon tigi waɗi, hara ko waɗundu ɗum tigi lanndi ko waɗetee fii yo ndu ittu. Ko ɗum kanko o wowliri ɗo. No wona kadi hara wona kayru tigi waɗno, tawa ko wondugo waɗi. Kono hindu waawi ittude, ndu inna ko huunde kaari waɗo ton. On huunde kaari ɗon, ko hasi kon ko yaltinay ɗum e diina. Ko imma ko innugol ma ko ya hirsu. No ɓe anndiri alhaali maaɗa on ka yaajeende o, woɓɓe ko dammol lanndete, woɓɓe lannde gertogal. Mo ɓe anndi alaa feere hay ɗum, o wiya ko a ƴettu boofooɗe naɓa ka Carrefour nokkel kaari wallina. So wottima alaa feere e coggu ɗum, a ƴettu bonbonje. Seytaan kañum ko faandi, na beetu ya waɗi ko ɗuuɗi. Ko faandi ko ya waɗu tun hara wona Allah waɗanɗa. Mo ƴetti bomborre, waɗi sadaka fi seytaan, e mo hirsi nagge fi seytaan. Kamɓe ɗiɗo ɓe fota, ɓe ɗiɗo non ɓe waɗi sadaka ko wona Allah. Ɓe fota tero. Ɗi nooneeji ɗo no tawa ko ɓe lanndotoo tigi, no tawa ko ɓe lanndotoo tigi e winndinirgol mo Alqur'aana on piiji soɓuɗi, wano ƴiiƴan, ko Alqur'aana on winndire ƴiiƴan, e lootoɗaa, ma naɓa hibba ka laawol. Waɗina dow o tigi piiji tawayɗi hoynugol diina no ton. O hoyni diina kan, tewaare, tembese, na o doolaaɗo. Haray o waɗi ko yaltini mo e diina. Ɗum haala ɗi tati alaa e ɗum. Mo hirsani ko wona Allah, itti sadaka, hara wona Allah o waɗani sadaka on, waɗani ɗum jinna e shayatin. Haray o yeddi Allah subhanahu wa ta'ala, o ƴetti dewal ngal Allah tun jeyi, o waɗani ko wona Allah. Haray sifa ɗi piiji ɗo. O wi si ɗum ɗon ɓe waɗi kamɓe ɗiɗo, ñawndoowo on e ñawndeteeɗo on, seytaan non itta ko waɗunoo kon e mbilɗaaɗo on. Woni ko kañum tigi waɗi, woni ko wondugo waɗunoo, nduɗa bonna itta. O noone ɗo, ko ɗo won noone mo yewtereeji faandiiɗi harmingol ñawndugol mbilewu ngun fof woni ko faandi. Ko ñawndirgol mbilewu, mbileyaagal sifa muɗum. Ñawndirgol mbilewu, yeddugol Allah subhanahu wa ta'ala, shirkangol Allah, ɓattagol seytaneeji ɗin, ɓattora ɗi dewal. O wi, "Wathani", noone ɗiɗaɓo on e ñawndugol mbilewu ngun, "an-nusratu", ko ñawndirgol, "birruqyati", moccirɗi ɗin, "wat-ta'awwudhati", e moolorɗi ɗin, "wal adwiyati", e ɗen lekkeele, "wad-da'awati", e toraareeji, "al-mubahati", e newnaaɗi, daginaaɗi. O wi, "Fa hadha jaiz", o noone ɗo, o ɗo ko selluɗo. Ka sariya Allah, o ɗo no selli. O ɗo noone, o ñawndirgol ɗiɗi o janti ɗo. Ar-ruqya, moccirɗi ɗin. Moccirɗi ɗin ɗo, ko konnguɗi joluɗi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ko ɓe moccitorayno. "A'udhu billah, a'udhu bi kalimatillahi tammat min sharri ma khalaq." Sifa wano ɗin. "Bismillah, bismillah, bismillah. A'udhu billahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir." Laabi jeeɗiɗi. Sifa ɗin konnguɗi eggaaɗi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ɗi ɓe moccitorayno, ma ɗi ɓe moccirno. Wat-ta'awwudhat, moolorɗi ɗin, fof no naati nder ton. Ɗum ɗon fof ko huunde wootere, kanko ɗo o fensutu tun. Wal adwiyati, lekkeele ɗen. Lekkeele ɗen ɗo ko faandi, ko lekkeele ko Allah subhanahu wa ta'ala on okki jama on. Tawata ko piiji laaɓuɗi, dagiiɗi ñaamugol, jarribaama wondema si ɗi ñaamaama, e seytaneeji ɗin susta on ɗin piiji ɗon. Sa ñaami ɗon, seytaan pottitoto ma. Jarribaama wondema Allah no firtira sabu ɗum ɗon mbilew ko woni e neɗɗo bonna. Allah no waɗi e on ñaametee ɗon ko bonnata e ñaw mo ñaamunoɗaa wonɗo e reedu ma, masalan. Ma ɗum ko bonnata huunde waɗaande e maaɗa. E wano habbatu sauda, wano zeytu zeytun, wano sifa ɗen lekkeele. Min naa mi spécialiste e muɗum, no woodi annduɓe ɗum moƴƴa. Ɗum no mari fannu wiyetee ɗum at-tibbu nabawi. Yani médecine, Nulaaɗo on sallallahu alaihi wasallam ko ɓe ñawndorno, ma ko ɓe yamirno yo ñawndore. E ma kala ko jarriba, tawa hino nafa. Na be tun tawata Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam waɗuno, ma ɓe yamirno yo waɗe. Sabu ñawndagol ngol na dewal. Yani na huunde ko wonɗa e rewirde Allah. No waɗɗi ma noon ya ñawndu si a nawni. Kono ñawndugol kunɗo ma ñawndugol kunɗa wona dewal. Ko ɗum waɗi ɗon na ko Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ñawndorno tun, ma ko ɓe yamirno yo ñawndore tun. Kala ko jarriba e ñaamete dagiiɗo, laaɓuɗo, hana soɓuɗo, na ñidduɗo, iññiniiɗo e wonki. Haray, si no jarriba wonde man ɗon hino ñawnda, kala kadi noone e nawnaare, na be tun mbilew. Ko muusu hoore, ko muusu reedu, ko barme, ko muusu ƴi'e, ko woni o kala nawnaare. Si huunde nden jarribaama, nde ɗo sa ñaamiinde ma a wujike nde, e Allah subhanahu wa ta'ala no ittira muuseen ndin, no ittira ella on sabu ɗum ɗon, hay no selli ka ñawndoroɗaa ɗum ɗon. Wano ko ko jantiɗen ɗo e piiji no ɗuuɗi moƴƴa nooneeji mum, no mi wiiri noon, min naa mi humpitiiɗo fii mum moƴƴa, kono humpitiiɓe fii mum no woodi, sa ɓattike ɓe a humpitoto. No jeyaa e ɗin piiji ko mawɓe Fuuta ñawndorayno, mawɓe meɗen ko ñawndorayno ɗaɗi e ceɓe e kaakeeli leɗɗe. Ɗum kadi ko bi tajriba ɓe ñawndori ɗum. Naa ko ɓe eggi e binndi, ko Allah subhanahu wa ta'ala on okki neɗɗanke on tun waɗi e makko jarribagol, testa, ndaara. Ɗin ɗaɗi e on ceɓe e ɗin kaakeeli, ɗum kadi ko ñawndorte. No wirɗen non, noone nawnaaje façon on fow, kala ko jarriba tawi ko haako ɗo, ko ɗo warbaama, a yari ndiyan ɗan. Ñawnday, ñawnaare wonde ka nder reedu, ma a lootike ɗan, ñawnday. Woni ko ɗaɗi, woni ko ceɓe, woni ko haako, ko woni wo e muɗum. E taw tun na leggal anndangal, yani hino wondi e poison waray ɗum, wano leɗɗe gon ton no annda mo ñaami ɗe o maaye. Har na sifa ɗen ɗon. Ara kadi, na ko on lekki ɗon, na ko jilla moccan, yani, na ko jilla moccanɗe inɗe seytan. Kono moƴƴinooɓe nasi ɓen, ko ɗaɗi e ceɓe ɓe gollitirta e kaakeli. Kono ko ɗum bonni golle maɓɓe ɗen, ɓe moccay ton inɗe seytaneeji ɗin. Ɗum ɗon woni fii majji hannde kadi. Woni ko kanji wona toreede yo ndikkin, kanji wona toreede yo sellin. Hara ko inɗe Allah ɗen ɓe mocciyayno ton, ɓe moccira, yani, adkarji e adiyaaji ɗi Nulaaɗo sallam moccitorayno ɗin, wona ƴetti haako ma ceɓe ɗen, ma ɗaɗi ɗin, a defi, a warbi, a moƴƴi. A janngi ton, a mocci e moccanɗe jolɗe ɗen e Nulaaɗo sallam, Ayatul Kursi, Fatiha, Qul Huwallahu, Falaq e Nas. No selli ka loɗɗan, selli ka yara. Ella alaa e muɗum. Hay sa moccaali, si no annda tun, no jarriba wonde man ɗon no ñawnda, haray no selli ka ñawndora. Watti noon, sa mocci hoore ɗon, a watti ɗon, haray a hawtindiri ɗi ɗiɗi. Ñawndor ɗum sereyanko jum e ñawndor ɗum tajriba ko Allah okki neɗɗanke on. Haray ɗin ɗon nooneeji, ko ɗin woni noone ɗimmo on. Ñawndirgol moccitorɗi ɗin e moolorɗi ɗin e lekkeele ɗen. Ka wiɗo wa da'awat, e du'aaji ɗin, tororɗi ɗin, no naati ka ruqiya e ta'awudat. Ɗum ɗon fof ko huunde wootere non. Sabu moccitorɗi Nulaaɗo ɗin, sallallahu alaihi wasallam, eggaaɗe maɓɓe ɗin, ko ɗi moolorɗi, ko ɗi toraareeji, ko ɗin ɗon ɓe moccitorayno, moolorɗi e toraareeji. Goɗɗum ko ka aayeeji Alqur'an, wano Qul Huwallahu e Falaq e Naasi, Nulaaɗo maaki, "Ma ta'awwada bi mithliha al-muta'awwidun." Mooloraali sifa ɗii ɗoo moolorɓe ɓen. Yani, kala ko goɗɗo moccitori, o hewtaali moccitorɗo ɗum ɗon. Qul Huwallahu e Falaq e Naasi. Ko ɗin malaykaajo on moccirnoo ɓen nde ɓe mbilɗano. Ko ɗum waɗi Nulaaɗo sallam no sar'inani en janngugol ɗii ɗoo ɓaawo waqtu kala. Waqtu farilla kala, no sar'ina, no sunnina nde janngata Qul Huwallahu e Falaq e Naasi, e nder Baqiyatu Salihat ton, ɓaawo timminde wirdon, jannga ɗum ɗon. Haray ko ɗin ɗon woni ko o faandi ɗo, ɗi moccitorɗi, e moolorɗi, e lekkeele, e toraareeji, almubaha, e newnaaɗi. O wi o noone ɗo jaizun, oɗo noone ko selluɗo, oɗo hino dagi. Haray noon neɗɗanke on so nawni, no waɗɗii mo ñawndagol. Nawnugol, salo ñawndagol, ɗum ko yeddugol Allah jeyaa. Sabu ɓanndu maaɗa ndun, tere maaɗa ɗe, wonki maaɗa kin Allah halfine ɗum. O lannditorto ma fii ɗum. Sellantaama ka yeebaa hay huunde e maaɗa. Haray no joli, tadawaw ibadallah. Nulaaɗo maaki sallam, ñawnde yo jiyaaɓe Allah. Allah tippinaali nawnaare si wonaa himo tippini lekki mayre. Ko annduɗaa an maa a anndaa, kono noon lekki muɗum hino woodi. Haray ñawndagol ngol ko huunde waɗɗiinde, kono noon ko yowti ñawndor ko haana ñawndoreede kon. O ñawndora wirduuji Nulaaɗo ɗin, sallallahu alaihi wasallam. O ñawndora moolorɗi ɗi ɓe mooloraynoo ɗin. O ñawndora toraareeji ɗi ɓe tororaynoo ɗin Allah, yo Allah ndikkin ɓe, itta ella e maɓɓe. O ñawndora kala lekki ko Allah okki neɗɗanke on, hara ko laaɓuɗum, dagiiɗum, ko innde seytaan naadaaka e muɗum, ko huunde soɓunde jillaaka e muɗum. Si ɗaɗi defaama ɗo haa gasi, ƴiiƴam ƴettaama, sintinaama nder ton, haray woni kono laaɓuno, kono soɓe jillaama e nder muɗum. Ma ɗum ƴettaama, innaama ko teewu huunde kaari, hara on huunde kaari ɗon, huunde harmunde, ñaamugol ka sariya, haray woni huunde bonde. Amma si innaama ko a war ɓuraɗi ɗi ƴetta ndiyan ɗan defira gerto ma, defira teewu ma, non no selli ko dagi ɗum wondude ko dagi. Haray neɗɗo on ko yo ñawndoro kala huunde tawnde ko jolu ɗum e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ma kala ko tawi ko jarribaa ɗum wondema mo hino ñawndore e piiji ko Allah okki neɗɗanke on. Sabu o kawnu mo yi'eten fow makko, o ko fii neɗɗanke Allah tagiri ɗum. Allah wi, "Huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'a." Kanko woni ko tagi sabu mooɗon, tagani on denndanangal ko woni kon ka leydi. Fow ɗe leɗɗe nooneeji ko yi'eton ɗen, fop ko yi'eton ɗo fow ko fii neɗɗanke tagiraa. Ɗan ndiyan ko fii maaɗa tagiraa. Kala ko Allah subhanahu wa ta'ala on addi ka leydi ɗo, ko fii neɗɗanke on. Ko ɗum waɗi si Allah no elti ɗum, o wi aya goo, "Wa sakhkhara lakum ma fi samawati wa ma fil ardi jami'an min." O eltani on denndaangal ngon ko kammuuli e ka leydi. Ɗum ɗon fof o waɗi fii mooɗon. Koode no jinda hoore dow mooɗon e lewru ɗum hino yonnanoo on, no tindina on honto wontiri ñaamo, honto wontiri funnaange, no anndina on jemma on o muutike, o fecci hakkunde, subaka on woɗɗa. Ɗum fof e duule ko hino doga dow ga, hino saaƴina ndiyan, e Allah subhanahu wa taala no yaltina ndiyan e nder muɗum. E denndaangal nafooreeji ko wontiri dow ga, iwanta en dow ga, ko en anndaa fii muɗum, tawa hino hewta en ɗo, nge naange. Ɗum ɗo fof e ko woni ka leydi ga, ɗan ndiyan e leɗɗe, e kala noone ko Allah waɗi e leydi ndin, nokkuwel goo ko jooli, nokkeeli goo ko pelle, nokkeeli goo ko ayɗe, nokkeeli goo ko dunkiije, nokkeeli goo hara ko kaaƴe. Ɗum ɗo fof honɗum woni en hatonjina? Ɗum ɗo fof en hatonjina. Ko ɗum waɗi, sa hatonjini e huunde nden, a heɓaali nde a ɓittoto. Ko ɗum Allah subhanahu wa taala on ino elti. Ɗum ɗo fof kadi himo waɗi ara ƴetta duncitora. Hay huunde dartotaako ma, salotaako. A tappataa hayre nde yilto nde tappu. A soppataa leggal ngal yilto ngal luubo ma. Waɗi wa sabu muɗum Allah no elti, eltan ma ɗum. No waɗi ɗum yo ɗofto ma, yo netano ma. A waɗay no faaliraɗaa. Ɗum ɗo fof Allah wi kanko eltani. Idan kala ko Allah tagi kon addi kaw leydi ɗo, si jarri tawi ko huunde laaɓunde, sariya dalil ara harminɗo. Tajriba holla wonde ma hino wondi e lorra. Tajriba holli wonde ma hino wona sabu haa Allah ñawnda. Hino itta ella e duŋa e Allah e yurmeende makko, haya hino selli nden huunde ɗon, kane ñawndore. Haray no waɗɗi ma kadi, an neɗɗanke na won ɗon ka ñawndoɗaa. Ko ɗon naatori o lekkele médecine fof ko moƴƴinta. Ɗum ɗon, ɗum fof ko ɓuri kon e ɗum a taway piiji naturel no e muɗum, hay si chimique no e ton, ɓa fiyo maro, fiyo neeɓu, kono haray piiji naturel no e muɗum. Ɗum ɗon fof kala ko tawi ko moƴƴinaa ɗon fii ko ñawndore, no annda, hino wona sabu haa ella iwa, haray neɗɗanke on ko yo o ñawndor, o noone ɗa, o noone ɗa, o noone ɗa, haa ka o hawrondiri e lekki ki wo, haa ka Allah subhanahu wa taala on okki mo lekki e muɗum wo. Wallifiiɗo o wi fihi masail, hino e dambugal ngal mas'alaaji, ɗo o ɗuɗɗinaali ɗi, o janti tun mas'alaaji ɗiɗi. O wi al ula, mas'ala arano on, annahyu anin nushrati, ko haɗugol moccugol ngol, haɗugol ñawndugol mbilew. Ɗo non ko noone bonɗo on woni ko haɗaa. Mo duwano ɓeyde ɗo, haɗugol ñawndugol, ñawndirgol mbilew ngun, noone bonɗo on, mbilew sifa muɗum. Hara waɗaali to mutlaqan, sabu wonaa nusra on fof woni ko haɗaa. Ko noone bonɗo on. Idan, masala arano on, ko wondema dalilji ɗi no tabintini on de, ittirgol mbilew sifa muɗum ko huunde bonde. Ma wiyen fiyo yaaju, ñawndorgol huunde bonde, ñawndorgol ɓattagol seytaneeji ɗin. Woni ko sabu mbileyaangal, woni ko sabu nawnaare goo. Kala ko woni, ñawndorgol ko ɓattora seytaneeji ɗin, ko Allah sirkana e muɗum, ko huunde bonde, ko huunde harmunde. Hino naata ɗon ñawndorgol kala ko tawi lorre kadi neɗɗanke on. Woni ko bonnay ɗum hakkil. Masalan, mo ñaami nden hun ɗon nanda bonnay mo hakkil. Hay si wi'aama ñawnday goɗɗum, haray sellata ka ñawndora ɗum on. Ma si tawi lontinay ella goo e makko. Ka sariya Allah, ella ittirtaake ella. Ko ɗum sa yii ɗo goɗɗo no waɗa bone. A tawi goɗɗo no yara beere, exemple. Oɗo o suli, o contrôlata hoore makko. Mo woni violent, mo mari doole, mo jogi joga, laɓi. Tawi no tanƴina oɗo, sa haɗi mo tun, o waɗay masibo. O barminta ma, o barmina goɗɗo, ko a terto ɗum e ɓernde, jokka laawol ma, a nayi haɗum. Ella ittirtaake ella. Hay ella fotowo makko, hay si ɗi fota ko lontinta kon, ko ella fota e ɗo wawɗa, hana sella terto o waɗa won fewndi ɗon. On no mbete wowaama awa. Ɗa sinca jama on ella goo kadi. Ɗum ɗo woni noon e kala ko woni e sariya on, e ngurndan neɗɗanke on, sariya on jaɓata ya ittir ella, ella goo. Ko ɗum waɗi kala ko tawi kon ko huunde harmunde, sariya on jaɓata ñawndore. Kala ko tawi ko huunde rontinaynde ella, rontinaynde e tampere, rontinaynde e ella goo, haray ɗum no sellata ka ñawndore. Ɗum no fuu no naati ka haɗugol e ñawndorɗi bonɗi ɗin. Dambugal meɗen ngal ɗo noon ko ñawndorgol ko ɓattora seytaneeji ɗin. Woni ko ko fiɓa, woni ko ko loota, woni ko ko yara, woni ko ko moccitora. So tawi tun ko seytaneeji ɗin ɓattora, haa killekki ɗon heɓi, haray ko ɗon ko faandaa ɗon, nden huunde ɗon ko huunde haɗaande, ko huunde harmunde, ko yeddugol Allah, ko shirkangol Allah, ko yaltina neɗɗanke e diina. Athaniyatu, masala ɗiɗaɓo on, alfarqu, ko senndindirgol, bayna almanhiyi anhu, hakkunde kon ko haɗaa e noone ñawndiigu, wal murakhasi fiihi, e kon ko newnaa. Yani, ko wondema nassuuji ɗin ɗo sogganen ɗo ɗin senndindiranii en noone haɗaaɗo on e ko ñawndirten mbilewu ngun kon, e noone newnaaɗo on. Kanji ɗiɗi ɗi senndindiraama, ɗi laɓɓinaama. Hombo woni haɗaaɗo on? Ko ittirgol mbilewu, mbilewu sifa muuɗum, ɓattorgol seytaneeji ɗin e jinnaaji bonɗi ɗin, e ko ɗi yiɗi, e ko Allah subhanahu wa ta'ala on yeddirtee. Kala ko yaltinirɗon e ñawndiigu, hay ɗum non ko huunde harmunde haɗaande nden non. Honɗum woni noone newnaaɗo on? Ko kala ko tawi ko moccitorɗi e toraareeji e moolorɗi joluɗi e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam ka sunna maɓɓe, maa joluɗi ka Alqur'aan, maa ɗum kala e lekkeele jarribaaɗe ka ngurndan neɗɗanke on, ndaara tawa ɗen lekkeele ɗon, si ñaamaama maa si lootaama, e hino itta ella on e duŋayee Allah subhanahu wa ta'ala. Hara non kin lekki ɗon ko moƴƴiniraa ɗum huunde laaɓunde, huunde dagiinde, hara ko harmi jillaaka ton, beere jillaa ton, ƴiiƴan jillaa ton, e ñaameteeji ɗi Allah harmini jillaa nder ton. Hara moccanɗe bonɗe inɗe seytaneeji jillaaka nder ton. Hara ko harmi alaa nder ton, na hissan wona ma'nan. Huunde laaɓunde no Allah tagiri nde non, ko waɗaa woo e muɗum ko imma a jillindiri nde e ndiyan, ma a saggini nde a defi, ma a liili ka naange a yorni, a uni woni conndi, hara ko sifa ɗin modification ji ɗin tun naati e mum. Kala ko naati e muɗum ko hara ko laaɓi, ko dagii. Haray ko ɗin nooneeji ɗon woni ko dagii kon. O wi ɗum ɗo feññinaama mimma yuzilul iskal, e feññiniraama ko ittata jilɓaye. Ay, honɗum woni wiide en, ko wondema senndondiri ko harmi kon e ñawndugol mbilewu ngun e ko dagii kon e ñawndugol mbilewu ngun, senndondiral ittungal jilɓaye. Sabu sa ndaarino tun nassuuji ɗo jantii ɗin, ɗiɗa no dagini ñawndugol mbilewu, ɗiɗa no harmini, a anndataa ko ɗum ƴettata. Fof no dagii, kaa fof no harmi, kaa ko honno woniri. Jooni non, alhamdulillah, joli e nassuuji ɗin ɗo soggi ɗo ɗin, ko senndindirani en kon ko dagii e kon ko harmi, senndondiral ittangal en e jilɓaye. En toro Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina meɗen ka faamu selluɗo, yo Allah sellin en ka ɓalli meɗen, ka ɓerɗe meɗen, ka diina meɗen. Yo Allah subhanahu wa ta'ala on hisinan en diina meɗen kan, o hisinana en finde meɗen nden. Yo Allah dandu en shirkangol mo e hoore anndugol. Yo Allah yaafo en kala faljere ko yanuɗen e muɗum e konngol e kuugal. Yo Allah wurnu en ngurndan juutuɗan e hoore dewal laaɓungal jaɓangal. O hokka en battane moƴƴo, o waɗa barke e ngurndan meɗen ɗan, o waɗa barke e jawle ɗen, o waɗa barke e ɓeynguureeji men ɗin. O fewnana en geɗalɓe meɗen ɓen, o waɗa ɓe lontotooɓe moƴƴuɓe ɓaawo meɗen. O yaafano en, en fof e meɗen bakkatuuji meɗen, enen e mawɓe meɗen, e denndaangal karamokooɓe meɗen, o waɗa en naatooɓe aljanna. Wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.